Be innde Allah mi fuɗɗi geeto mo maayata. Salaatu maako he dow Nelaaɗo mi dumnata. He dow aalo en e sahaabo en ɓe mi limtata. Limtoygo timmina inɗe maɓɓe mi waawata. Ya Allah wallam haa mi yusɓa mi findina. Waynaaɓe dow durngol ɓe tiiɗa ɓe tiɗɗina. Ya donɗo durngol haa mi waaje a taskita. On marɗo nagge yo rellata fa no wurdata. Nden taa njaɓa yeebaago nagge a wasmita. Ngam coyɗo nagge yo duumoyan faa e miccita. To nan mi limtane barka nagge ga paamoya. To a nan mi limti bo haani tiiɗa a aynoya. Ndaa nagge woodi kosam e nebbam ko annduɗa. Belaaɗe maage bo ɓurdi ko nala maandoɗa. Non ɓurna yimɓe e tokka nagge ngam kusel. Baalngel ɓe nyaamta ƴummoyiiɗo fu sey kesel. Nden yimɓe woɗɓe e tokka nagge ngam laral. Non woɗɓe bo koonal ɓe tokki ngam demal. Ndaa yimɓe ɗuɗɓe e tokka nagge ngam kosam. Non woɗɓe bo ngam yiɗugo kolce be mbosam. Higo taskita nder cuuɗi nyamdu ɗi nastata. Ɓen garɓe nastoy fuu kusel tan ɓe ɗaɓtata. Non bo ɓe njarata saa'i cooki to waddoya. He nder bireedi ɓe nokka nebbam ɓe lirɓoya. Barkaaji nagge fa ɗuuɗi ƴaɓɓi ko limtoya. On biiɗo limtan ɗi fuu o tampan o luttoya. E barka nagge fa ɓurna yimɓe fuu ngurdata. Ngam ɗuɗugo ngoytu woɗɓe maɓɓe e ngejjita. E ko yurmini hande doole mi yurmina, ngam yiigo hande fa woɗɓe feere e musɓina. Jogitiiɓe durngol ɓurna yimɓe fuu njawnata. Tokkiiɗo nagge bo laati on mo ɓe ciccata. Nde ɓe kaari jam way jawmo nagge ɓe njancata, ngam bo ɓe ngoyti e barka maage ɓe ngurdata. Nyaamiiɗo haari fa haani siftora yettoya, gaddoyɗo nyamdu hidde o lorta o ɗaɓɓoya, ngam Allah umri a yetta dow ko a hokkoya, to ni haa a yetti o duumoyan e o ɓesdoya. To nan mi limtane noone nagge hettina, ay noone nagge yo ɗuuɗi heesi ko tindina. Fuɗɗir e oole woɗe kawta be rane, e darge wuule e saaje non ɓesda wune. Jamale jabaawe sule e waage e duumare, hoobaawe sayge e nyaawe ngadda amare, balmaawe uure wohe e daake e waaware. Musullaawe siinge fadalle ɓesda duumare, gerlaawe be jagaraaye hawtu be saye, non sirgenoore ɓale e felle e sooɗaye. Huuroowe be jaanaaye gaalaaye niiniye, terkaawe lette e hippe kawta e beeboye, non mbuye suume e geege ɓesda mbaɗɗaye, ngaandaaye be nambanaaye non e jidoomaye, waagummeye e wijaaye hawtu e wuumale, ngusiye wajje e nolle hurga e hoogole. Ɗe laati seɗɗa e noone nagge ɗe anndumi, e sifaaji tindinoyaaɗi min ɗi maandumi. Yaakeeji durngol waylina bana woowoya. Jamanuuru waylake haani yimɓe fu ngayloya. Ngaynaaka waylake hande yimɓe e aawoya. Fuɗo haako mawnoya nden ɓe liira ɓe njornoya. Fuɗo yorko wonko to ladde bo e ɓe paddoya. To ni haako faandake wulgo bo e ɓe keeloya. Ngam geene jorɗe to peewi nagge e nyaamoya. To ni haa nge relloyi kecce doole nge ƴakkoya. Fuɗo yorko ko dow suudu maaɗa ndu mbaalata. To ni jemma jengoyi sey tawa e nge ƴakkita. Ɗo he'i ko paamen geene jorɗe e mballoya. Fuɗo yorko haana wuleeki nder ɗam faddoya. Noddaandu am ɗo himɓe haani ɓe njangoya. Jangde nde diina e duniya fuu yo ɓe kawtoya. Ngam hande neɗɗo to relli andal e toskoya, yaakeeji ɗuɗɗi o waawata ko o firtoya. Sey faa o noddoya ballitoowo o hokkoya ngeenaari ɗuuɗndi ga haa o faama ko saawoya. Ndaa ɗuuɗugo njoɓdi e faamaneego ko sirroya. Ganyo maako be giɗo maako faami ko suuɗoya. Ngam nawɗi ɗi waɗi mbiimi haani a janngoya, ndego ko a hisnoye mbustu ngu iga duniya. Kadi boo ndara dow ɓiɓɓe maaɗa ɓe njanngoya, ɓe tinoo ɓe ɗaɓɓita annde diina e duniya. Ndaa kawte ɗuuɗɗe fa tiggoyaama ga findina jama'aare dow anndal, ɓe tiiɗa ɓe tiɗɗina. E ɗe tiiɗi nodda ɓe ngam ɓe pinta ɓe mbayloya. Ɓe ndaroo ɓe tiiɗana tefre anndal ɓe ɓurdoya. Kadi an bo ɓanndam haɓdu tiiɗa nootoya noddaandu ndu ngam an ndu wallata naa oya.